Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo kuugal Fulaku TV. Nam derɗiraaɓe, daidai hande bo mi ɗo waɗana on barkata on be nyalomare hande lattinde le 8 avril, mardi le 8 avril 2025. Daidai derɗiraaɓe mi wairi waɗugo video seɗɗa ma inchallah wala sungulla fere. Ɗum sungullaji tan ɗi khairu nonnon hande bo mi waddani en be video. Arande nde mi waɗino daidai video lawol ngol a tokkata ya créer page Facebook. Woɓɓe ƴamtiyam noy ɓe tokkata ɓe yaha ɓe sanja inde page maɓɓe je ɓe créer no ha Facebook. Foti a créer page maɗa nden a yiɗi a sanja inde mai, ko bo a créer no inde mai a tawi inde mai voɗai, wodi ha a confondi ha trompi seɗɗa a yiɗi a vo'ina ɗum. Ɗuɗɓe ɗo mari haje ɗo man ɗo, kanjum on waɗi mi yiɗi mi waɗana video hande daidai lawol ngol a tokkata ya vo'ina inde page maɗa. Ɗuɗɓe ɗo andi lawol ngol a tokkata ya sanja, woɓɓe bo anda. Watanayam hakkilo ha nder video mai larengol ha ngol timma. Arande mai ni to hande on feni warugo ha chaine amin Kuugal Fulaku TV, on lara gal jungo moɗon nyamo on tawan bindi ɗo windi sabone, on mema dow to non abona. Nonnon ta yejite larugo gal jungo moɗon na non tan jungel, on mema dow jungel mai. Nonnon ta yejite partage ugo ngol be sobiraɓe moɗon ɗuɗɓe ɓe lara bo to ɗo be daidai tindinore mai. Nonnon derɗiraaɓe kala daidai ƴamol je on mari fon astana min ha commentaire video ngol ɗo man ɗo to on ɗo lara. Arande mai ni en wara en nasta nder Facebook meɗen banni. To en nasti nder Facebook sai en wara ha didi tati gal dow ɗo, to en memi dow didi tati mai banni a laara ni a connecti ha page maɗa, sai a wara ha windi paramètre et confidentialité. To a memi dow paramètre et confidentialité banni ɗum hollete paramètre maɗa, nda sai a wara a mema dow paramètre. To a yi dow paramètre banni sai a dirta ha ɗo, ha a wara ha windi configuration de la page, nda babal man ha ɗo, sai a wara a mema dow configuration de la page. Nda ha ɗo ɓe hollete nom, accès à la page, historique de gestion de la page, statut de la page, recommandation de page. Donc a wara ha ɗo ha windi nom, sai a wara a mema dow nom mai banni. To a memi dow ha windi nom a pasiyanta seɗɗa. To ɓe addanima banni ɗo, nda ɓe holli ma nda inde page am ha ɗo, Adamu Jibrilla. To mi mari haje mi supprima, mi yaha mi winda inde je mi mari haje. Min mi wala haje sanjugo inde am ha Facebook. To mi mari haje, to a yi banni ɗo sai a wara iya ha windi aperçu du changement. To a wari a memi dow ɗo ni hala timmi, ɓe jo'inante inde maɗa je a waɗi hesrego. Tammi on fami derɗiraaɓe, lawol ngol on tokkata on yaha on sanja inde page moɗon. En lorta ɓawo, mi wala haje sanjugo page am inde page am. On yettama, on yelanama khairu, derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla. Assalamu alaikum.